hirnange rewoy worgo e ngudan ndemayo heɗino kelloy haali hamidin sambali modi cubbu kenen haali mamou to pañay koyle mume ngari aram sare wuro gorum radanoɓe ngabbay ŋurango kangol ŋuri ŋatani luggidi semtani calli allah e mbaydari bolumbeere salwi jibi mamadaɗo mami yimane ma mi haalan ma nde laano wele ma ayo demminare ora nden majon majay funnange wempo jarewo ɓuba nguufa joña warango ile naata e kebbe ɗo hakkude rewoy worgo taƴa pele nde wo seenoji labale guini cengte ligguey hirkeji kabbite ñowe heddo si oli o gal laana mais ɗo bonna handi weeli yo ngawle handi weeli yo ngawle ŋurago to gere boji ndeni ɓara gay cammal kipe cuuɗi bawe cappuli ŋakoji wawde yo weeli wawde gollade ngara yo wawde ka iɓuri sukaralti saduma nodduno ti rewoy worgo funnangue hirnangue rewoy worgo makka fiŋe juule salmine duwe jaaɓe to ŋawle ŋarango to gere boji ndeni ɓara gay cammale hamidin yerada mamadi ngay hamadi yaram sa ngara yo ɓuru weeli o lati tan jara hamidin yerada mamadi ngay hamadi yaram sa to noddame ala jittane aysi mayram aysi bandi jum sa bukari wuram bandam salimi arta horam cimberi annabi ya maulana ndeysan jagiri ya maulana tulle ngari tullante ngari wonɗo ngari mawdi ñaƴata joni ɗi ñaaƴa hoore lanam ɗi sifo tinka sifo ɗi fa falori wallahi gogo mal ay ɗi fogode jenke tata yafuru waka sata kumba sa talimi yalimi awli buluba awli sinjali takuru takko hay suma tuni subhane tooke den wotumo ngare ceede yo tedi ngare ceede kala seede won jigi laaɓani ngare ceede ñande ngarme tungel mamada atmal kanko yolno molo sindi gaaj way nguyo kucinde ni ngori keleli nde ni jiri bo bellijo wijo liji jam nyalawma ale taki fay